bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jo sare jaam hiire moon garti hannde oɗo ñalawma aljuma hawri ko capantati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habaruji moɗon ɗemgal pulaar habaruji men hannde international ɗum noon ko ɓuuri hewden koko fati toon to Côte d'Ivoire hono kanko Ousmane Sonko gonɗo toon e jiiɗiɗu cehlagal o wawi ko jokkodirde président kesso cuɓaɗo yo arde banque africaine de développement toon to Sénégal ene wayno dialogue national nene continue oɗo ñalawma hannde yiyama wonde commission ngaji ɗi goni koye liggueyaji men hande toon Sénégal toon to Touba yimɓe tato en jaa yimɓe mayɓe toon to huɓere yannude toon Touba autorité ji local nene ƴeewa holno oɗo yummiraɗo no wallirte amma en dutto toon to Mauritanie kadi bisuji kesi gaddama toon pour wallude transport leydi ndi surtout to wuuro Nouakchott habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Cisjordanie ɗum noon tugnade hande New York Times e CNN hono kamɓe Israël ɓe beltaki no fewi délégation Arabie Saoudite mbiɗen yaha toon dimanche toon to Ramallah ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawde ɗo journal mangare detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko aljuma capanɗe tati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi min gartu joni radio jowarnade ka leydi Canada ha Fatima e Sénégal ha Burkina ha Cameroun Afrique o Amérique onon fof deftere radio garaje ndende bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare mon fuɗɗade habaru ko siftinde on tan ene wayno ko wonanɓe diwan Cincinnati walla diwan kam Westchester ko fati e julde taske tugnade kadi habaruji jaltinaɗi toon to website juma Westchester ene wayno ko ñande aljuma 6 lewru juin woni julde taske donc tugnade hande ko website juma o haali wayno ko julde taske nde ɓe juulat ɗum wayno ko laabi nayyi gadano ngol fuddoto ko 6h30 ɗiɗiɓol ngol ko 8h tataɓol ngol ko 9h30 nayoɓol ngol ko 11h bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal toon to Touba caggal nde ndeɗo huɓere 3 étages yani toon to Touba e ñalawma hannde o hollama hono sukaɓe tato maɓe en wani yummum ne hollama ne yalta e tel hono yummiraɗo en kañum hooremo wiyete ko Bintou Konaté tugnade hannde ko habaruji jaltude toon to Sénégal e wiide mabɓe wonde ko goto e sukaɓe makko maɓe ene wayno noddinomo kanko yummiraɗo hadde juste accident wadde noddimo noon wiidemo pour neldamo kalis hande tugnade e Sénégal ko waali kanko yummiraɗo o wi suko o to neldimo kalis yo dal ha feete taskara comme ça en ɓurata moƴƴude ko ɗum deke o andani kanko yummiraɗo ngol woni lawol makko cakkitol haaldude e oɗo suka kanko yummiraɗo noon e tugnade hande noɓe kayla mono wayi o wi wonde ko o an ɗum ɗo no muusi par ce que sukaɓe makko jeehi goppimo e oɗo ndiɗo leydi donc ene wayno ko o wi sukaɓe makko ɓen tan ballatnoɓe sukaɓeɓe kadi bawmumen ko mo sellani oɗo saaha ko ɗum waɗi noddango waɗi toon to Touba surtout oɗo diwan pour wiide oɗo famille il faut ko walle tunade hande yimɓe taariɓe oɗo nokku surtout walloɓe ko fati doctoral gal mbi wonde ko famille o ne sohli surtout ballal ko taw psychologique e ballal kadi ko fati matériel par ce que ne wayno kala ko sipol mum jogino yeehi kono ɗum waɗi kadi ene wayno ko sibabude oɗo accident hono gouvernement Sénégal ene wayno fuɗɗima kadi ƴewtade oɗo saha joni wadde kuule ɗi ɗe ganduɗa kuule cattuɗe surtout ene contrôle de holno mahirte kuuɓeji mahirte ɗe holno nokkuji ɗi mahirte ɗe wiide mabɓe tan tuggi janvier ha oɗo saha ɓe mbi wonde kuuɓeji kewɗe jaani toon reta kuuɓeji ke ɗe kadi janata konde mahete nde walla caggal nde mahande ɗum noon fof firti won gueɗe poɗɗe waɗede hen pour ha wawa ɓeydude kisal ɗeɗo kuuɓeji so tawi mahama gasni ay ɗum ɗo fof waɗaka hen ko siftintoon tan oɗo jeeya wonno ko ñande nogas e 6 lewru mai eyyi ɗum noon wonno ko hedde waktu ɗiɗaɓo ñalawma toon to Touba tugnade hande ko Sénégal habbe hande tugnade kadi habaruji gommiɗiɗi toon to journal biyeteɗo Sénéweb hono dialogue national puɗɗiɗo toon ñande Allah ɓen ɗo enen continue liggueyaji muɗum e oɗo saha ñalawma hande aljuma ene wayno ɓe puɗɗima nadde sosde commission ngaji kaaloji gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe oɗo dialogue yiiɗi haalde ɗum ɗon ko gueɗe surtout parɗe politique leydi Sénégal parɗo en wotirte parɗe partiji e partuɗe kadi surtout ko mbiyata kaldigal walla nanodiral walla deejere toon to Sénégal ko wawi wonde fof ene wayno ko teskita hen tan ko tournade hande journal Sénéweb ko haali hono kanko lomtiɗo maire mo Dakar siftinde maire Dakar wonno ko kanko Barthélémy Dias kono noon caggal nde assemblée nationale woyti toon wi wonde ko sibabude kanko hoore makko
o meeɗi ñaawode e surtout takkede ɗo suka pella toon biyeteɗo Jaga Diouf taw kanko hoore makko wiya wonde ko kanko feli ene wayno ko ɓooranoma wonde maire kono noon e wayno lumtinoma ko gila nden ko goto e yimɓe wonnoɓe adjoint makko hono biyeteɗo Ngone Mbeng kono noon ko teskira ene wayno ko kanko Ngone Mbeng gardiɗo mairie de Dakar oɗo saaha ene wayno ko e oɗo dialogue national kanko hoore makko o invite no ɗum waɗi donc haawi yimɓe holko woni sababu muɗum kanko noɗo Ngone Mbeng o jeeya koye parti biyeteɗo Taxawu Sénégal ɗum noon ko taw ko parti mo ganduɗa Khalifa Sall kañum hooremo ardi oɗon parti andaka noon holko woni sababu o invitaka kono noon e wayno ko Khalifa Sall kañum hooremo ari toon to dialogue national to kono kanko oɗo lumtiɗo maire mo Dakar hono kanko Ngone Mbeng ene wayno o invitaka pour arde tawede oɗo dialogue national baɗɗo toon to jaam ñaajo siftinde on tan ko APR ene wayni ko yimɓe tatoɓe teskitaɓe gari toon ɓeɗo kadi ko yimɓe jeeyaɓe APR walla kam ko yimɓe ɓe ganduɗa takkinaɓe Macky Sall hono kanko Abdoulaye Daouda Diallo kanko Amadou Ba ancien premier ministre mo Macky Sall e kanko kadi Abdoulaye Seydi Sow ɗum noon ko maire mo Kaffrine toon to Côte d'Ivoire hono kanko Ousmane Sonko gardiɗo laamu leydi Sénégal e nan e nder jillu ngo woni to jillu ngu balɗe tati taw ko jillu kadi ɓe mbi ko jillu cehlagal ene wayno kanko hoore makko wawino fottude hannde hono cuɓaɗo yo ardo hono banque africaine de développement hono kanko biyeteɗo Sidi Wulta e nder kadi kaldigal maɓɓe kanko Ousmane Sonko e ko nana omo haalde ono wi wonde ko tawde ko Mauritanie gagni tan ko Sénégal gagni caggal muɗum hono kanko cuɓaɗo yo ardo banque africaine de développement caggal nde o joddi Ousmane Sonko o wawi kadi kanko hoore makko haalde wiide wonde ko ɗum ɗo ko teddugal mawgal wonande Mauritanie wonande Sénégal wi ko jonde makko e Ousmane Sonko ko wawde haalande ɗum holko woni ko jogori wadde e duuɓi 5 garoji ɗi taw kanko ardoto banque africaine de développement o wi kadi ene wayno wawi heɗade kadi holko woni priorité ji e leydi Sénégal kanko Sidi Wulta noon e nder kadi ko haali o wi ko haalde Ousmane Sonko o famni ɗum wonde o famni ɗum tan ko vision makko d' abord ko toɓɓere nde ko ɓeydude financement mo Afrique leyɗel Afrique heɓata ko toɓɓe ɗiɗi ɓen nde ene wayno ko waylude infrastructure banque no liggorto ni ko hen gueɗe ko bonande hen gueɗe kadi ko laabi muɗum ni juuti toɓɓere tata ɓen nde kadi komo ɓeydu kadi ko haalde Ousmane Sonko o wi kadi ko ƴewde démographie ɗum noon yimɓe wonɓe Afrique ɗum ɗo kadi ko hunde ko ballal mongal ressource mum konko banque africaine de développement mum foti hutorade toɓɓere nayyi ɓen nde kadi ko maade gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi ɓeydude fayida e banque o koko jogui ko addi ɗum noon kadi hono kanko Sidi Wulta ñande alhamis nde o wawino yaade kadi fottude Alassane Ouattara ko haali tan o wi wonde ko d' abord o ari ko yettude leydi Côte d'Ivoire par ce que ko leydi Côte d'Ivoire woni sibabude wonde kanko haw heeɓi suɓede yo arde banque africaine de développement kono noon kadi ene wayno ko Alassane Ouattara kañum hoore mum joui hen rôle important ɗum noon e wayno ko ari toon joddade Alassane Ouattara pour yettude ɗum pour yettude kadi leydi Côte d'Ivoire toon to Côte d'Ivoire jatana hande ene wayno ko tugnade kadi habaruji gommiɗi toon tawa haali ɗum ko abidjan.net ene wayno ko militant ji oɗo parti biyeteɗo PDCI ɗum noon mo kanko Tijane Thiam mo adduno ene wayno ɓe jaltino kadi e laabi ɗum noon ko ñande nogas e jeenayyi lewru men hitan ujunnaji 225 tugnade hande habaruji jaltiɗo ene wayno ko kamɓe fof ɓe ndendi ko toon to gagnowa seppo ngo kadi ko seppo no ɓe mbiri ko seppo jaam ɗum ɗo fof ko pour wullitade wonde ko wasde ɓe weltare wonde ko hono kanko Tijane Thiam ittedemo e liste walla e doggol yimɓe won fodɓe won candidat ji pour ƴewde laamade toon to Côte d'Ivoire donc caggal nde ɓe ndendi toon ene wayno ko préfecture ji kewɗi ndendi hen dentugol mabɓe kadi ardi ɗum ko hono haut représentant Bagrou Koli ɗum noon e wayno ko on woni koye cour préfecture gagnowa donc caggal nde ɓe kaldi kamɓe koye ma discours aji mabɓe ɓe mbawi windude lettere ɓe dokki ɗum kadi hono secrétaire général préfecture do oɗon nokku biyeteɗo Kouadio Ndri Alexandre haade mabɓe sertude ene wayno ko kanko représentant Bagrou Koli o haalni o huccitede e militant ji oɗo parti o wi ɗumen ko yo continue rendude yo continue kadi wonde neɗɗo goto yo continue kadi nanggodirde kadi supportude hono président Tijane Thiam ko wawi wonde fof ene wi wonde ko ene wayno ko wawi walludeɓe tan ko haare e wawi walludeɓe tan kadi kode mobilisation donc toon ha hande to Côte d'Ivoire tugnade kadi eko yalti hono kamɓe militant ji ɗi surtout yenna yimɓe ɓe ganduɗa supporter makko kanko Tijane Thiam ɓuuri hen hewde ko yimɓe wonɓe université ene wayno ko mbawi wadde kadi kañumen koye mum déclaration mbi wonde ko ene wayno ko so tawi kanko oɗo biyeteɗo Dame Valérie Yapo
so tawi nattani haalde ko haalata ko e surtout yen darade contre kanko Cheikh Tidiane Thiam ene wayno ko kamɓe koye maɓɓe koɓe porta on plainte donc siftinde on tan hono kanko Dame Valérie Yolande Yappo ene wayno ko kanko e Tidiane Thiam ɓe joguidi caɗele no fewi ene wayno kadi ko kanko hoore makko o joguinomo caɗele oɗo parti ni haw yaltina e oɗo parti ko noon donc ha ñawre waɗi toon kanko Dame Valérie kanko hoore makko artira e oɗo parti donc PDCI RDA ko wawi wonde fof ene woni caggal muɗum kadi ene wayno haalluji continue caggal nde kanko Tidiane Thiam o woni candidat hono kanko Valérie ene woni ko kanko hoore makko wi wonde ko Tidiane Thiam hay sinno bamum prouve ama wonde ko kanko Amadou Thiam ko o wona français ene wayno Tidiane Thiam nde wonata candidat nde ene wayno ko kañum hoorimo oɗon saaha o jognoki nationalité ivoirienne e wiide makko kanko Dame Valérie Yappo e nder Tidiane Thiam waɗi déclaration muɗum koye décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati kono o wi oɗon saaha kono kanko Tidiane Thiam ene wayno ko condition ngaji pour wonde candidat toon to Côte d'Ivoire fof ene wayno o remplissant ɗum surtout ene ko nationalité makko kanko Tidiane Thiam oɗon saaha ene wayno ko hollanomo ko wonde ko français par ce que kanko Tidiane Thiam ko toon jibina ko ɗum waɗi ene wayno kanko Tidiane Thiam o démissionni e oɗo parti ñande 11 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɗum haɗani donc kanko Valérie eɓe continue dañjude probléme ene wayno ko ɗum woni kanko Tidiane Thiam kadi sibabu ɗiɗo haalluji fof kanko Tidiane Thiam nande dimanche 11 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi kanko hoore makko démissionni pour ardade oɗo parti kono ene wayno ko ñande 12 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi bureau politique toon nodda ɗum noon ko altini wonno ene wayno caggal muɗum ardino oɗon bureau politique ko kanko biyeteɗo donc kanko gardinoɗo oɗon bureau politique o noddinani ñande 12 lewru mai alaa sago ɓe jotto ɗum woni donc nde ɓe jottidi henne ñande 14 lewru mai ɓe mbaɗi congrès ene wayno ko oɗon congrès ko kanko Tidiane Thiam kadi o artira e place makko donc o votanaka ene wona 99,77% pour militant ji parti makko mbimo yo continue ardade parti o ɗum waɗi donc kanko Dame Valérie Yappo o continue critique de oɗo vote o wi wonde ko oɗo vote ene wayno ko addi hen leñam makko wi wonde ko ɓeɗen fof ene wayno ko gotiri walla calliri heɗade haala mabɓe ko sibabude kamɓe ko kanko hoore makko e ɓe wondi ɓe gonani bawle en e kadi ne gadda hen histoire uji ko fa leñam makko ko wawi wonde fof ene wayno ko conseil discipline oɗo parti kañum hoore mum ene wayno haalluji makko ɗi kanko Valérie Yappo mbi ko haalluji ɗi moƴƴani e ɗum noon kadi ko haalluji bonnoji gotago oɗo parti noddimo noon pour yo ar kanko hoore makko famnima ko haalata walla o justifie kono salima notade ɗum noon ko e noddango waɗi ko conseil de discipline on wi wonde ko kanko hoore makko salima notade e surtout en donc ene heddi décision ngaji ɗi ƴeftuno ñande 12 lewru octobre pour kanko Tidiane Thiam wotedemo artiredemo yo arde parti politique biyeteɗo PDCI ko ɗum waɗi donc kamɓe supportuɓe kanko Tidiane Thiam donc no wiyani ene waɗi hen universitaire uji ene waɗi hen kadi hen jeune cadre uji donc ne jeeya hen universitaire uji ne jeeya hen militant ji parti démocratique oɗo parti PDCI e kanko kadi takkiɓe mo kanko Cheikh Tidiane Thiam ene wayno ɓe mbi wonde ko ene wayno so tawi kanko Dame Valérie Yappo o nattani haalde ko haalata ko walla ustani doole makko ɗe waɗata ɗe ene wayno ko kañumen koyemen ma portugol plante ɗum noon ene wayno ko jibru jogori continue wonde toon surtout kamɓe parti PDCI hay sinno Tidiane Thiam artirama yo arde parti o ene wayno ha hande kanko Tidiane Thiam o artiraka pour yo won candidat tumnade kadi doggol taƴugol taw doggol ngol taƴi ɗum ko comité toppitiɗo ko fate woteji toon ɗum noon kadi ene wayno ko toon to banggue laamu ngu kadi ko kamɓe koye maɓe mbaɗino congrès kono noon andaka taw ha ɗo jarten ɗo hono holgono candidat oɗo parti laamiɗo toon est ce que ko Alassane Ouattara walla ko neɗɗo goɗɗo kono noon wayno ko kamɓe parti laamiɗo e tumnade konngol makko kanko coordinateur oɗon parti wi wonde ko woteji ɗi so mbaɗi ɓe keɓe kamɓe jogori gagnade premier tour élection ngaji baɗoji donc e nder mois de d'octobre toon to Nouakchott ne wayno ko habruji ne jaltonoɗo ɗo balɗe fof ko fate national toon to Mauritanie o yeeyama walla o halfinama privé ɗum ɗo fof ene wayno tumnade enquête aji baɗɗi oɗo sa tawama wonde ko ɗiɗon habruji fof ko infox gonno donc ene wayno ko tumnade hande enquête mo kanko biyeteɗo Hawa Ba o waɗi o wi wonde ene wayno ɗum fof ko déclaration mo kanko ministre toppitiɗo ko fawate santé ɓe kalno toon to conseil des ministres kono ene wayno ko haala ka famano tumnade hande
halluji gummiɗi toon to ministére de la santé ɓe mbawi laɓɓitinde ɗum ɗi woni ɗum ɗo fof ko plan ji makko kanko Mahamadou Cheikhou Ghazouani pour wiide wonde ko hôpital national on foti waɗede nokku taw ko ene wayno ko géroɓe ɗum ko yimɓe ɓe ngannduɗa jogguiɓe spécialité jogguiɓe kadi karallagal pour wawde hadde kala spécialité ji bawɗi wonde toon hôpital wasde liggade ligguey mumen taw kadi dartinde ko yiyete sa fof ko yimɓe ɓe ngannduɗa ɓe cellani ene guitte ɗon hôpital national ene nawe caggal leydi walla nawe banggueji goɗɗi donc ɗum ɗo fof ene wayno ko pour koko fate gestion tan kono wona hôpital noon yeeyo donc e wiide mabɓe kamɓe ɗum ɗo fof ko waylude centre médical national o ha wona centre mo ngannduɗa moderne e kadi centre mo ngannduɗa en indépendant taw ko kañ jeera ɗum ko groupe partenaire taw ko yimɓe ko privé hen public hen kono ene wayno ko wona hôpital noon yeeyo ɗum fof donc ɗum ɗo fof noon ko infox wonno ko habaruji ɗi ngannduɗa henne waɗama e surtout ene TikTok Facebook taw ɗi godani toon to Nouakchott hande tugnade kadi habaruji gummiɗi toon département toppitiɗo ko fate transport mbi wonde ko société de transport public mo Moursen wawi addude bus uji ken wona nogas uji bus addama toon ɗiɗon bus uji fof noon ko bus uji dogoji ko yaawi e kadi ko bus uji moderne nder muɗum ko climatisé e kadi e tugnade hanno ɓe kaali ko bus uji ɗi en tugnade kanko gardiɗo ko transport public toon to Moursen o wi ɗiɗo bus uji ma ustu probléme transport gonɗo toon to Moursen et surtout kadi jeeya koye phase projet mo mbiyata mobilité horizon 2026 ko ma ustu kadi capital o no wayi jogade probléme transport e kadi ma wallu yimɓe wonɓe toon to capital mo Moursen Nouakchott e wawde dañde moyen de transport jawɗo kadi moderne e ene woni confortable tugnade hande ko noɓe cifiri ɗum ni ene wayno ko ɗiɗo bus uji nder muɗum ko waɗa climatisé e kadi ene waɗi écran ji goni hen ene kadi ene wayno ko ene yaawi tugnade hande noɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗiɗo bus uji kadi won laabi tan ɗi ndewata laabi ɗi kadi ene wayno bus uji ne mbaɗi senseur so tawi ɗi pandima ɗiɗon won fowuji won ene wayno ko ɗiɗon lampaji ene wayno gontat vert après caggal mo paɗi ɗi ɓenna donc ene wayno ko laabi cosaɗi oɗo sa joni ko point de l'amitié tadamum e goɗɗo kadi ko mbiyata ko entrée tousinin polyclinique ɗum noon ko via point de l'amitié donc hande tugnade kanko gardiɗo société de transport public toon to Moursen noon kanko biyeteɗo Mahmoud Khalifa o wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni ko fate joggol ɗiɗo bus ene wayno ko lawol fof yoɓete ko 150 kalis kesso ɗum noon so tawi ko neɗɗo ne yiiɗi abonade lewru ene wayno ko 6,9 accès muɗum ko ala limite ko fate étudiant ji noon ene wayno joɓata ko 5,000 kalis kesso par lewru toon to Nigéria hono kamɓe ardiɓe armé Nigéria ɓe mbawi ko de confirmation ɓe wi ko e oɗo ñalawma hande 50 lewru mai ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi warde goto ardiɓe oɗo groupe walboniyankoɓe biyete Boko Haram kanko biyeteɗo Amiru Abou Fatima ɗum noon ko caggal nde kamɓe koye ɓe mbaɗi ɓe jani e oɗo groupe taw ko force spéciale opération mo mbiyata Hadine Kay ɗum noon koye nder axe koko ɗum noon ko banggue rewo leydi Borno hande tugnade kadi habaruji gummiɗi ɗi neldaɗi toon to Alpha News ɓe mbi wonde ko oɗo opération waɗi ko renseignement ji ɗeɓe keewi ɗeɓe ballodiri kadi ɗiɗo renseignement ji kadi ene wayno ko walliɓe haaɓe jiiti hono Abou Fatima commandant mo gandaɗo e oɗo cerveau oɗo groupe Boko Haram et surtout kadi ene wayno gonɗo e bassin lac Tchad donc ene wayno ko kanko hoore makko kene wona temedere million de naira fawanoma e dande makko kala ganduɗo to woni pour nanggudemo kadi so tawi ko mayɗo walla ko gurɗo ko wawi wonde foof andaka taw holno no nanguira kono en mbawi ɓe mbi wonde ɓe mbawi heptude e place oɗon ɗoɓe nanggui ɗe fetilaji surtout AK-47 e charge uji muɗum e munition ngaji muɗum e matériel mo ganduɗa en balloɓe fewnude ko fate bomboji toon to oɗon nokku e widemaɓe ɗum ɗo fof ko opération ngaji ƴewde samminde walla mumtude hono commandement Boko Haram fedde wonde ndeɓe liggortono biyeteɗo état islamique wonɓe toon to Afrique de l'Ouest habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Cisjordanie ɗum noon ko toon to nokku gonɗo Palestine mo ganduɗa kamɓe Israël eɓene occupe ɗum kadi toon to état Israël état Palestine jogui laamu muɗum tugnade ko habaruji jaltuɗi taw ko New York Times e CNN ɓe mbi wonde ko hono kanko ministre des affaires étrangères mo Arabie Saoudite ene wayno ko bannoɗo programme makko ñande le 1er juin ɗum noon ko ñande dimanche mo waɗa jillu makko toon to Ramallah ɗum noon ko nokku mo ganduɗa kanko Mahmoud Abbas en eɓe jooɗi toon
ɗum noon kadi ko hunde nde ngannduɗaa meeɗen yiyeede gila hitaande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi yiyeede wonde gardiɗe diplomatie saoudite arabie saoudite ene ara toon to palestine ɗum noon ko tuggi tan hitaande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi kono noon tungnaade CNN hono kamɓe israël e ndeer déclaration gooto responsable noon mbi wonde ko oɗo visite kamɓe koye ɗon ɓe blog ɗum ɓe jiiɗa wonde ministre des affaires étrangére mo arabie saoudite ara toon to ramallah donc en woni oɗo délégation so ari toon aranno toon koye nokkuji ɗi ngannduɗaa en kamɓe palestine ɓe jogitoo laawol kono noon en woni israël kañum hoorum haalino balɗe ɓennuɗe woni koye continue maade toon e état israël e woni kadi koye maade kadi nokkuji ken woni nogas ɗiɗi nokkuji ɗum noon ko leyɗele ɗe kefti toon to Cisjordanie ɗum fof kadi ko hunde nde ngannduɗaa en droit international ene haɗi ɗum kono noon kamɓe israël ɗum wonda kono noon ko wawi wonde fof déclaration ko wawi wonde fof kamɓe arabie saoudite neldude toon ministre maɓɓe des affaires étrangére yaade toon to ramallah ɗum noon ko dimanche o ɗum kadi kamɓe israël waɗiɓe surprise ko ɗum waɗi donc tunnade hannde goto e israël naaɓe ko jeeyaɗo to kadi e laamu kanko benjamin netanyahu ko haali wi wonde ko so tawi délégation ne ara toon délégation surtout taw ministre uji gardi ɗum ene ara toon ene ara toon to ramallah ɗum noon ene wayno surtout ko ministre uji ko fati arabie saoudite walla des émirats arabes unis walla ko égypte walla jordanie walla qatar e turquie so tawi ene ngara toon to oɗon nokku ramallah hay sinno koye leydi palestine alay saago ɓe keeɓa yamiroɗo ummide toon to israël ɗum noon wi wonde sibabude kamɓe israël ɓe jamirani ɗum ene woni israël jogorani jabde kanko ministre o ara toon to nokku ramallah eyyi ɗum noon e wiide maɓɓe ardemo toon oɗo délégation umade arabie saoudite ɗum kadi ko hunde nde ngannduɗaa jogorde ɓeydade bonnude kisal maɓɓe kamɓe israël donc siftinde on tan hade guerre puɗɗiɗo ñande 7 lewru octobre hakkude kamɓe israël e hamas ene wayno ko arabie saoudite kañum hoore gonno koye continde ƴewde hesɗitinde cehilagal muɗum hakkude muɗum e israël ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump kadi e jillu makko ngu wonno toon to arabie saoudite balɗe ɓennuɗe o haalino wi wonde ko ene wayno ko mo continue hande yiide wonde ko jaɓodiral ciñinanongal e manda makko gadano ɓe mbiyata jaɓodiral abraham ɗum noon e wayno komi continue yidde hande ɗum ɗon waɗa ɗum ngal ɗon jaɓodiral noon signino ɗum ko état ji émirat bahrein maroc eyyi ɗum noon koye manda makko gadano wonno o wi kanko Donald Trump kadi mo yiiɗi oɗon ngal ɗon jaɓodiral continue kono noon yooɓe jaaru e vitesse moɓe jiiɗi foof ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe kanko Donald Trump mo continue ha hande yidde wonde arabie saoudite kañum hoorum e israël no jokkodira ko gona sehilaɓe sibabude ngal ɗo lurodiral kadi ɗum ko jogo yaltini ɗum caggal ko siftinde on tan e wayno ko kamɓe arabie saoudite e kamɓe france poti joddade toon to lewru juin toon to New York ɗum noon ko conférence international taw koye nations unis pour wawde surtout yen hesɗitinde noddango leyɗele aduna ɗe fof jogui pour état ji ɗiɗi toon to palestine mbawa waɗede état israélien e état palestinien kono andaka taw holno ɗum jogori wade surtout en e ɗeɗo cakkitiɗe garɗe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sare ɗi habaruji min joggat noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma aljuma capantati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi yen mbaale jaam ha jankaro on jarama.